Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ko min Jallo Mamadou Muhtar Jallo Mbappa Jamiu, jibinaaɗo ka district Jamiu, sous-préfecture Telire, préfecture Mali, région administrative Labe, d'origine Labe Ɗeppere. Mi ara ɗo mi hiwro jama on fof gooto be innde mum e yettoode mum. Mi lanndo so tawi woni hiɗon e jam, yo Allah taw hara ɗum. Amin ya Rabbi. Lefol aranol ngol ko hiwragol on mi ɓuri wonde dolnoraade, mi jarna on, mi weltano on, mi weltoro on fii Allah e fii Nulaaɗo. Onon musiɓɓe an tedduɓe, jeyaaɓe e nder Lagine Konakiri no ɗiɗori non, wonuɓe e nder Lagine e wonɓe yaasi. Tintinnoɗen e yimɓe ɓurɓe moƴƴude ɓen, e yimɓe faalaaɓe yo moƴƴu ɓen, e wonuɓe immaade jemma e ñalorma, waɗana en toraareeji Allah, waɗana en sadakaaji fii Allah e fii Nulaaɗo, yiila haqqilaaji yimɓe ɓen fii no waawiren fottirde, daɗen dannden hara hay gooto hulaaka nder leydi men. Haray non, musiɓɓe tedduɓe, si tawi woni en faalaaka yo sonja waɗu Lagine Konakiri e nder ɗii duuɓi arayɗi ɗoo, maa e ɗii lebbi arayɗi ɗoo, en ɓeyday immagol daroo dankaranno. Jooni lanndi alaa, feccere lanndi alaa, lannditagol alaa, si tawi woni hiɗen anndi ko haanaa waɗeede kon. Si en anndii ko haanaa waɗeede kon, Allaahu on o anndinii en ko ɗum ɗoo haanɗen waɗude. Ko takkiɗen woo, ko yewtuɗen woo, ko ɓooyuɗen neeru neeru naade woo, ko maa rewen ka laawol si waawen hewtude ka fokkituɗen ɗon. Awa haray ɗum ɗon on, hiɗen woni obligé rewgol e ngol laawol ɗon, fii en waawu lummbude caangol ngol fokkituɗen ngol, ngol sutaniɗen ngol. Sabandema ngol caangol, si ngol lummbaaka, ko heediri gaɗa ton kon, ko kara han waawata hettoraade si caangol ngol lummbaaka. Si naa hara ko ɓen gaɗa ton addi caangol, addi ko woni ton kon jonni en. Jooni non en tawii ka gaɗa caangol ton, wonirɓe ɓen ton ka gaɗa caangol ton, ko ton neemaaji ɗin woni, ko ton respect on woni, ko ton doole ɗen woni, ko ton façonji ko waawata dandude bani Aadama boneeji ɗin kon fof mun ko ton woniri. Jooni non enen hiɗen ka gaanin caangol ngol ga. Si en wakkilaaki haa lummbuɗen caangol ngol, ko honno waaweten hettirde kon ko haanuɗen hettude ɗon? Nafaaji wonɗi ton ɗin, kaŋŋeeje wonɗe ton ɗen, jaamanje wonɗe ton ɗen, moƴƴereeji wonɗi ton ɗin, jokkereeji enɗan laaɓuɗi labaaɗi wonɗi ton ɗin. Si tawii en lummbaali caangol ngol, neemaaji wonɗi ton ɗin, ko honno hendortoɗi waɗen ɗin neemaaji tawata hara mo bonnaa hulaaka men? Waawataa wonde. Jooni ko piiji ɗiɗi wonata. Wakkiloɗen haa lummben caangol ngol, hendoɗen ko woni ton kon, hawtindiren gaɗa e gaanin fof mum wona huunde wootere. Si ɗum woopii, enen kadi wontiren ka gaanin caangol ga, waawen waɗude ko haanɗen waɗde kon, fii no waawiren janngo janngo anndinde ɓee salinooɓe lummben caangol ngol, hiɗen waawi kadi heɓude neemaaji moƴƴuɗi, nafayɗi en, wallitooɗi en ka gaanin caangol ga kadi. Mawɓe men ɓe wi'i wondema caangol ko waawi ko a lummbata, hingol banki. Kono non a yiltotaako, ɗum ɗon caangol ngol wi'ataa ma a yiltotaako. Sa wi'i aree tamondiren, jokken enɗan. Si ɗum ɗon bonnii jikke, kono mi jokkanii hoore an, maa mi jokkanay hoore an on, ɗum ɗon kañum bonnoytaa jikke ɗen awa. Si tawii jokken enɗan, tamondiren, yurmondiren, wallindiren, bonnii jikke, maa bonnay jikke, mi wonanii hoore an, maa mi wonanay hoore an, ɗum ɗon kañum mi tanƴinii awa haray bonnataa jikke. Musiɓɓe an neene gootooɓe, gilandema Lagine wi'aa Lagine. Hiɗen mari sonjaaji tiiɗuɗi e nder leydi men ndin. Nde wonnoo non, adiiɗo laamaade Lagine on ko neɗɗo añanɗo, neɗɗo mo jogaaki jikke, neɗɗo mo faalaaka teddinde bani Aadama, mo joganaaki bani Aadama teddungal, ko ɗum woni neɗɗo bewɗo. Ko ɗum ɗoo woni ko sonji en kon e nder Lagine Konaakiri. Mawɓe men ɓen, maamiraaɓe men ɓen, ɓe laaɓani on neɗɗo bonɗo, mo faalaaka jokkere enɗan, mo faalaaka moƴƴere, neɗɗo mo jogaaki yurmeende. Mawɓe men ɓe wakkilii haa fii yo fow wonu ini, fii yo wonu union. Ɓe wi'i ko menen joginoo laamu, kono men ƴettii laamu ngun, men jonnii ma. Jogo laamu ngu. Anndinaa non jamaa on fow, en fow ko en huunde wootere. Moƴƴere wontani en bonde. Nden moƴƴere wontande en bonde ɗon, nden bonde wontande en ɗon, nden moƴƴere wontande en bonde ɗon, nden bonde ɗon, nden no kontini no yeñude. Nde accii yeñude wo, nde accii yeñude wo, si doƴƴormaare nden ƴettaama, joɗɗinaama e hoore fetere, ɗum kadi ƴetta doƴƴormaare nden, ajjintina doƴƴormaare nden, ko wonirnoo ley kon, wontira dow. Kono hay so a ƴettii doƴƴormaare nden, a joɗɗinii nde e hoore fetere, leykal seeɗa ko arata wicca ɗon kon waaway kadi wurnitude nden doƴƴormaare. Awa nden doƴƴormaare doƴƴanoonde ɗon, nde waawi iwde ko nde woni e wiltude kon wo, si tawi woni nde ɓoraama, nde ajjintinaama e hoore fetere, maa ɗe ajjintinaama e hoore pete. Ko wontirnoo ley, ko wontira dow. Ko wontirnoo dow, ko wontira ley. Ko ɗum ɗoo tun waawata en wallitaade. Haray on fof mon, on salminaama, on jarnaama, on weltanaama. Ko yo on heɗito moƴƴa ko mi yewti kon, faamon moƴƴa ko mi yewti kon, anndon ko mi yewti kon. Si on heɗike, on faamay. So on wakkilike, nafa heɓoto e mum. Sabannde ma e waawataa yaarde ɓawre ɓawre hannde kadi. Si goɗɗo wi'aama ko bono, haray ko yo lunngito. En wakkilotaako ɗoo haa wi'eɗen hiɗen moƴƴi, ɗum wota goɗɗo e mon habbo ɗum. E wi'aama ko en bonɓe, hiɗen wi'eede ko en bonɓe. E wi'aama ko en añanɓe, e wi'aama hiɗen añi yimɓe. Etele ko pellet wano anna sa'ata. Hiɗen anndi ko pellet wano anna sa'ata. Gooto bee e me'en, onon kala heɗoytooɓe lan ɗoo, gooto bee e men no anndi enen mawɓe men ɓen ko ne'iri en, ko wi'ugol en mawɗo ko ko teddintee, koɗo ko ko jaɓɓetee, moko baa yawataake. Karamoko on tigi ko ko teddintee. Neene e baaba ko ko ɗaɓɓirtee barki, wattude e karamoko. Musiɓɓe tedduɓe, ko diina e needi moƴƴiri woni ko ne'iraɗen. Haray non goɗɗo si ne'iraama ɗum ɗoo, on o waawataa wonde neɗɗo bonɗo. Haray himo waawi non bonde, maa himo waawi bonnande hoore makko. Kono haray mawɓe makko ɓen alaa haqqe makko. Sabannde ma, so o bonnoyii, haray wonaa e mawɓe makko ɓen o tippi bonnugol. Ɓe ne'irii mo fii Alla e fii Nulaaɗo, ɓe jannii mo Qur'aan. Ɓe ne'irii mo fii Alla e fii Nulaaɗo, ɓe hollii mo ko moƴƴani mo e ko moƴƴanaa mo. Si o arii bonnude, haray ko kanko waɗi. Awa ko ɗum ɗoo senndi en e ɓee añuɓe en. Añuɓe en ɓen kañum ne'iraama wonndema enen en moƴƴaa. Ɓe ne'iraama wonndema enen ko en bonɓe. Naadaama ka haqqilaaji maɓɓe, enen wonaa en yimɓe faalaaɓe yo en faamondir e maɓɓe, wonaa en yimɓe faalaaɓe yo moƴƴu. Ndee ɗoo huunde nde waawi iwde woo, ɓe tawi doƴƴormaaje ɗen ɗe ɓoraama, ɗe ajjintinaama, ɗe ƴettaama, ɗe fawaama e hoore pete. Ko ɗum ɗoo tun waawata ittande en ɗum ɗoo. Mi artita fahin ka caangol. Caangol ko waawi ko a lummbataa ngol, kono non a yiltotaako ngol waawataa. Enen maama men en mawɓe men ɓen ko faalanoo ko union. Lagine union. Lagine e fanɗude leydi ndin ko union. Ko régionji nayi woni ɗon. Leyɗe nayi, so a yi'ii wi'aama Moyen Guinée, Porto ɓen ɓe feeta. Ko wi'aa Lagine kon, feccere ɓurnde njanɗude nden ko e nder Fuuta Jaloo woni ko jeyaa. Mi addana on fencitande hun seeɗa fii yo on ɓeydu faamude, wota on ronku faamude ko honɗum mi faalaa yewtude. Seeɗa ko e nder, seeɗa e nder ko wonaa kon Fuuta Jaloo woni ko jeyaa. Seeɗa e nder Baskot. Ko ɓurnoo ɓadaade kon Gine Bisawo. Ɗon ko e Bisage ɓen jeyanoo. Seeɗa ko ɓurnoo ɓadaade kon e nder Côte d'Ivoire. Ɗum ɗon ko e Côte d'Ivoire on jeyanoo. Seeɗa e ko ɓadinoo kon Sudan Mali, Mali Bamako. Ɗum ɗo ko e nder Mali Bamako Sudan woni ko jeyanoo. Ko hedditii kon fof ko ɓuri e ɗuuɗude kon ko e nder Lagine Konakiri, ko e nder Fuuta Jaloo woni ko jeyaa. So a nanii Lagine Konakiri ko Fuuta Jaloo. Sabannde ma ko Fuuta Jaloo woni si feccaama pecce nayi, tatiije ɗen ko e nder Fuuta Jaloo woni ko jeyanoo. Jooni non, si ɓe jaɓii, awa, ɓe jaɓaali, awa, enen jaɓen jeyeede Fuuta Jaloo. Ko ɓe waawi wi'ude en kontintaa wonugol ini, kono en hettataa leydi men ndin, ɗum ɗo waawataa wonde. Sayɗi non hara en fof men en reway reweteeɗe ɗen fof. Mi wi'ataa en fof men sayɗi hara en fof men en maayay. Ɓayri en fof men si en maayii, haray ɗum woni ɓe hettii leydi men ndin. Kono maayooɓe ɓen fof ko yo maayu, wuurooɓe wuura, hetten leydi men ndin. Ko piiji ɗiɗi pettu won ton. Ɓe jaɓa laamoɗen, maa hetten leydi men ndin, heɓanen hoore men indépendant men, gollen ka men. En anndi taariika on no hollude en ko enen jeynoo haa ka Koddo, haa e nder Konakiri, ko enen jeyi. Parce que rewiri Boke on fof, ko wiyetee Boke kon fof ko e nder Fuuta Jaloo wonnoo. Boke on no diidorinoo. Sinaa ko ɓeyditaa. Kala ko wiyetee Boke kon, ko e nder Fuuta Jaloo jeyanoo. Ko ɗum woni hiɗen ka Koddo. So nanii wi'aama Koddo ka ndiyan. Ka naatirde ka Koddo, ka naatirde ndiyan. En waawataa jogaade Koddo. Koddo on jeyataake e nder Fuuta Jaloo. Hara en jeyaali ko jeyaa kon ka Koddo o woni ɗon. Koddo on ko e nder boke on, kala ko innori boke kon, ko ɗon koddo on woni. Kono en aroyay e ɗi yewtereeji yeeso seeɗa. Si Allaahu laamiiɗo on jaɓi, taariika on laɓɓinanay en, enen kadi en iway kulol e me'en, sabannde makko maa waɗen ko haani kon. Jallo Mado Boutar, Jallo Mappa Jamiu, hannde ko le 18 janvier 2025. 18 janvier 2025. Mi darto ɗo lefol aranol ngol. Mi arta ley ɗo.